بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: المادة الثامنة في الأذان والإقامة. Dambugal ma matière jeetaɓo on e nder ngal dambugal njanal ɗo, fii julde nden, ko fii noddinaandu e darnaandu. Wahid, al adhan, fii noddinaandu ndun taw, ɓay ko ndun atti, ko ndun attete waɗeede, si darnaandu waɗee, yo yewtere fii mayre on yo atto kadi. Wahid, taarifuhu, anndingol ɗen ko honɗum woni noddinaandu, woni maana noddinaandu. Telen ka haala Arab, al adhan huwa al i'lamu, huwa mutlaqul i'lam. Innama adhana ka haala Arab ay a'lama aw a'lana, ko feññingol, ko ɓangingol, ko humputugol. Jooni noon ka shar'u, huwa al i'lamu bi dukhuli waqti salati bi alfadhin khassatin. Ko wiyetee noddinaandu ka sharia, aranaa ka haala Arab. Si tawi julɓen inni kañum noddinaandu, julɓen aray ko honɗum faandi? O wi ko humputugol, anndingol wonde waktu julde nden naati, humpitira ɗum yimɓe ɓen honɗum? Konnguɗi hertorɗi. Wonaa ewnagol inna jooni, awa, waktu on yoni, waktu on yoni. Ɗum ɗon ko humputugol, kono wonaali konnguɗi hertiiɗi ɗi. Maanaa ko konnguɗi waɗaaɗi, sharia on wallini, fii ko julɓe ɓen humpitora, ma humpondirira, wonde awa waktu julde nden fewndi. Ko ɗum wiyetee noddinaandu. Hukmuhu, ñaawoore mum nden. Al adhanu, noddinaandu ndun, wajibun kifa'i, ko waɗɗii ɗum yonondirgol, waɗɗii ɗum waɗɗagol yonondirgol. E hoore homɓe? Ala ahlil muduni, e hoore yimɓe ca'e ɓen, wal qura, e koɗooli, misitaaji. Maana muɗum, noddinaandu ko farilla bee waɗe. Kono naa bee gooto kala waɗa. Fardu ayn e fardu kifaya. Fardu kifaya huwa ma talaba shari'u fi'lahu min ghayri an yu'ayyina al-fa'ila. Idha qama bihi al-ba'du saqata al-ithmu 'an al-baqin. Fardu kifaya ma al fardu kifa'i ko golle waɗoowo sharia on no wi'i yo ɗe golle, o ɗaɓɓi yo ɗe golle. Kono o wi'aali ko bee oo ɗoo golla, maa bee mo bee golla. Ko yo waɗe tun. Si woodi waɗuɓe, ɓe waɗaali ɓen, ɓe maraa bakkaatu hannde kadi. Si fof haldi accitii ɗon, tertike ɗon, waɗaaka, ɓe fof haray annduɓe ɗum, ɓen waawi waɗdugol, ɓe fof haray ɓe ɓii bakkaatu. Ɗum no ɗuuɗi noon fardu kifaaya on. Wano lootugol fure, wano waɗgol mo kasange, wano juulugol mo, wano surrugol mo. E piiji buy ko tawata, si woɓɓe waɗii haray e luttuɓe ɓen, ɓe yaafaama. Ko wano noon, masalan, wonugol président leydi ndin, e waɗugol ñaawooɓe, e waɗugol aynooɓe fii ɓuttu on, police e gendarme e militaire, e kifooɓe fii jawle ɗen no naatira, no yaltira, ɗum ɗo fof ko fardu kifaaya, bee waɗe. Heɓaali hay gooto waɗoowo, tana ari. Kono si woɓɓe goo waɗi, haray luttuɓe yaafaama. O wi noddinaaɗo ko waɗɗii ɗum e o alhaali ɗo. Kono ko e hoore homɓe? O wi ko e hoore yimɓe wonɓe ka ca'e e yimɓe wonɓe e koɗooli njani, misiddaaji njani. Ko waɗi ko goonga ko faandaa kon ko anndingol yimɓe waktu o naati, kono en même temps ko noddugol ɓe kadi yo ɓe ar. Si tawi alaa noddeteeɓe, haray waɗɗagol ngol waɗɗaaki. Kono noon, noddingol ngol sunna haray, hay si tawi ko ɗum e buruure. Yon ɗum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakanno sahaabaajo goo, o inni, "Inni araka tuhibbul ghanama wal badiya." O wi, "Mi yi'i an, an hiɗa yiɗi aynugol dammi ka buruure, hiɗa yiɗi buruure, wongol ka buruure, aynugol ton." O wi, "Hii, no welan mi yahugol ka buruure." O wi, "Awa si waktu yoni, idha dakhala waqtu salati fa azzin." Si tawi, o wi ɗo, jokka hadis o no ari ɗo. O wi, "Noddinan julde nden." Ɗum ɗo ko yamiroore, fa azzin. E Nelaaɗo maakanno ka timmojo makko, mbabba makko, o inni, "Yahe, si waktu julde nden naati, goɗɗo e mon yo noddi. Ɓurɗo on anndude wo almo." Ɗum ɗo fof, si en ndaari, en taway wongol farilla ngol ko ɗon ɓuri ɓattaade. E kadi tabiti wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaɓunooɓe Alyahuudu ɓen Khaybara to, o wiino jooni haa e hoɗo goo ado Khaybara, o wiino haɓɓe haa ka subaka. Si tawi ɓe noddinaama, en nani noddinaandu, en anndi ɗo ko yimɓe julɓe no nder ton. Si noddinaaka, on tumati attaque. O habbi attaquegol ngol, o habbi attaquegol ngol, o fawi ɗum e noddinaandu, accugol attaquegol e hoore noddinaandu. O anndi ɗum ɗon holli wonde ɗum ko farilla. Ɗum waɗi ɗo karamokooɓe ɓen, woɓɓe wi'i noddinaandu ɗum ko farilla e hoore wonɗo o won. E jama, e neɗɗo wonɗo kañum tun feere. Woɓɓe wi'i, jumhuur en wi'i, noddinaandu ko sunna tentuɗo. Noddinaandu darnaandu fof ko sunna tentuɗo, na farilla few. La'alla ko o wi'i ɗo ko, ɗo woni qawlun wasat. Ko fardu kifaya, idha qama bihi al-ba'du saqata al-ithmu anil baqin. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaki Nelaaɗo ko o maaki, "Idha hadarati salatu," so julde nden ari, "falyu'adhdhin lakum ahadukum." Kono ko lakuma, parce que ko ɓe ɗiɗo. Malik bun Huwayris, kañum e bappa mum. "Wal ya'ummakum akbarukum." Wa yusannu lil musafiri wal baadi. O wi no sunninaa, ko sunna haqqe seteeje wonɗo yaade ka buruure. Wal baadi e wonɗo ka fulawa, wonɗo e aynude dammi, wonɓe ka gese, wonɓe ka jardinji, baadi, kadi badawi, wonɓe ka ladde. No sunninaa ɓe noddingol. Fii honɗum holli ɗum ko sunna? Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maakani oya, o wi, "Inni araka tuhibbul ghanama wal baadi." O wi, "Idha kunta fi ghanamika aw badiyatika fa adhanta bis salati farfa sawtak bin nida." Si tawi a woni ka dammi ma, a wondi e dammi ma ɗi nda aynude ɗi, ma ka buruure ni tu, baadiya maɗa, ka fulasooji ma, ka ngesa ma, ka jardin ma, ma nangi laawol tun, hiɗa yaade ton ka buruure. Fa adhanta bis salati, a noddinani julde nden, farfa sawtaka, townu hito ma ngon. Tawi ɓay ko min tun, gooto jentaaki lan ɗo, na ka misiide mi woni, na ka hoɗo mi woni. Mi naninta ɗo hay gooto. Mi noddinir doy, la, townu hito ma ngon. Farfa sawtaka bin nida, townir hito ma ngon noddinaandu. Fa innahu, ko haani anndugol kon, la yasma'u mada sawtil mu'adhdhini, nanata hattirde hito noddinoowo on, mada hattirde sawtil mu'adhdhini, hito noddinaano, noddinoowo on, jinnu, jinnawi, wala insu, wona neɗɗo, wala shay'un, wona huunde wo huunde nanoore, illa shahida lahu, sina ɗum seedanoomo yawmal qiyamati, ñalawma darngal, wonde o noddinno de men nani. Seeda wonde o ko julɗo, o ko sallijo. Hay kulle ɗe ɓayde nanay. Fof seytorino Allah, o, men nano hito makko. Ka ɓuruure, himo noddina, o ko sallijo, o ko moƴƴo. Himo seedo wonde ko an woni Allah. Himo seedo wonde nelaaɗo on ko nelaaɗo ma. Mo heɓi seedeɓe buyi, aray no moƴƴanimo goy. Niti, he, ndaarale ɗo, ɓe e ɓe en fof inni, ɓe yii goy muraan ɗum. Ɓe fof ɓe wii, "Meɗen anndi, meɗen faami." No wela, no wela bonnaaɗo. No ari hadisaaji buy fii ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maakani e nokku goo, Allah no weltora. No wela mo moƴƴi, e ngaynaako wonɗo e binde seere, binde fello, wakutu yona o noddina. Allah inna ndaari, o noddina o juula, inna malaika ɓe ndaari o, kanko tun, kanko tun, ngaynaako kanko tun, o noddini, o juuli, himo hulimmi. Awa mi waɗi on seede oɗo mi yaafike mo. Fii ɓure mum nde no ɗuuɗi. Idan, ta on tigi innu ɓay goɗɗo alaa ɗo mi alaa e noddinde, mi juulay tun. Yo on tigi noddin, ko waɗi taw noddinaan ɗum konnguli mum ɗin ko jantagol innde Allah, ko mawningol innde Allah, wowlugol ngol ɗum ɗon tun. Wiigo Allahu Akbar. He, ɗum ɗon tun ko. Ɗum ɗon tun ko moƴƴere moolanaande. E seedagol, "Ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Ko konnguli moƴƴi non. Tati on, sighatuhu, konngol ndu noddinaandu. Sighatul adhani, konngol noddinaandu ndu, kama allamaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wano Nulaaɗo jannginirno ɗum li Abi Mahdura, oɗo sallijo makko wiyeteeɗo Abu Mahdura, hiya, ngol konngol ɗon woni, on tigi inna, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar," ɗum woni tarbi'u takbiri. Waɗugol habbiraango arano ngol nayi. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. O wi, "Thumma ya'udu fa yaqulu ash-shahadatayni marratayni bi sawtin 'alin, wa huwa at-tarjih." Ɗo o jillindiri. Hadis Abi Mahdura on, ko tathniyatu takbiri awwali, thumma tarji'u shahadatayn. Noddinaaɗo Fuuta ɗum, no raɓɓiri non. Ɗum ɗon ko konnguɗi 17. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al falah, hayya ala al falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ko jumlaaji jeeɗiɗi ni, 17. Ndu ɗo woni noddinaandu Abu Mahdura. Ndu ɗo Imam Malik suɓi. Idu selli. Ko ari ɗo, o addi tarbi'u at-takbiri ma at-tarji'. Ndun ɗon na noddinaandu Abu Mahdura, ko noddinaandu, manas Ibn Ummi Maktum. Ɗum kan no woodi at-tarbi' ma at-tarji'. Ɗon ko konnguɗi 19. Ɗon ko yonti inni, "Allahu akbar, Allahu akbar." sownitoo, o inna Allahu akbar. Ma o towna ɗi fof, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al falah, hayya ala al falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. 19. E ko ɓuri sellude e noddinaandu fof, ɗi selli, ko ɓuri sellude kon ko noddinaandu Abdullahi ibnu Abdi Rabbi. Noddinaandu ka o hoyɗuno Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama ɓaawo ɓe seenike Madina, woni yimɓe ɓen kipipiiji buy. Jooni ɓee ɗo yahi ka jardinji, ɓe yahi ka marché, ɓe yahi ka atelierji, ɓe yahi mo ɓe ɗaɓɓi ko nannga fii nguure o. Jooni noon, si waktu yoni, ɓay jooni yimɓe no saakitike, ko honno ɓe anndirta waktu on yoni, ɓe fof ɓe mooɓondira, ɓe juula ka juulirde? Ɓe jooɗi, ɓe diisondiri, ɓe inni ko honno watte? Pehe adda. Jooni ko watten, waɗen talirru. Si waktu on fewndike tun, goɗɗo tappa talirru ndun, ken, ken, ken. Ko nano, e talin tappaama, ko juulugol ngol ni. O accita ko jokkunoo ko, o doga o yaha ka juulirde, o juula. Laaɗo maaki, annasaara ko noon gerdata, hara en ñembiiɓe. Goɗɗo inni, a, jooni ko watten? Ko ɗaɓɓen alaa du wutten. So tawi fewndike goɗɗo, waɗa puu, puu, ganaare wuu, wuu, ini e waktu on yoni. Mo ɓe accitay ko nangi ɗum ara, fotten ɗo juuli. Laaɗo maaki, alyahuudu ɓen kadi ko noon ɓe gerdata, ko inde ɓe nodda ka biya wuro maɓɓe, ko ɗum ɓe watta. Tawi ɓernde makko waalaaki. Kono décidaaka e huunde sertiraano. Jemma, oɗo Abdullah ibn Abdi Rabbihi, o waali, o ɗaani, o hoyɗi, goɗɗo ari, no jogii e talirru. O wi, "Yeeyan ɗum, tawi a yeeyay ɗum?" O wi, "Hii." O wi, "Yeeya." O wi, "Ko honno watta?" O wi, "Ko men tappa, men nodda yimɓe ɓen, si waktu juulugo yoni, ko men tumbodira non ka juulirde men juula." O wi, "Ko ɗum faaliraɗaa ɗum?" O inni, "Hii." O wi, "Accata mi yeeto ma ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude, ko noddiron yimɓe ɓen ka juulugol?" O wi, "A yeeto lan." O wi mo, "So on ari juulugol, inno, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al falah. Hayya ala al falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah." 15 jumla. Ndu ɗon noddinaandu yimɓe Madina ɓen. O wi, "Wi'u ɗum ɗo." Weeti o ari to Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi, "Nelaaɗo, mi hoyɗirii ni." Laaɗo maaki, "Awa, ngol ɗo koyɗol ko koyɗol goongawol. Alqiha ala Bilalin fa huwa anda minka sawtan." On tuma o yahi mo tinna ɗum Bilal. Seydina Omar nani hito ngon tun, tawi kanko kadi jaka o hoyɗi sifa ɗum net, o dogi o ari o inni, "E, mi nani ɗo goɗɗum, hito goɗɗum. Goɗɗum yeetike lan ka koyɗol an, sifa ɗum ɗo nettindini mi." Laaɗo maaki, "Inni ara ru'yatakum qad tawata'at, aw ru'akum qad tawata'at." Ko ni noddinandu waɗa woni sharu. On tumati hari o as-salatu khayrun minan nawmi ka subaka hari ɗum ɗum ala. Ɗum yahoyno haa e dumunne takko kana sallallahu alaihi wasallam fatto ɗon. Si as-salatu khayrun minan nawmi on waɗa. Bilal noddini dumunne, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noddinandu, o noddi noddinandu aranuru ndun. Nelaaɗo ɓaŋaaki. O O ari haa o ɓatti ka hujura. O noddini, o wi, o ɓeydi ɗon, "As-salatu khayrun minan nawm. As-salatu khayrun minan nawm." On tuma Nelaaɗo ɓaŋi, ɓe juuli haa ɓe gayni, o wi, "Da'aha fil adhan." Ɗum ɗo wattu ka nder noddinaandu. Na wi ngol, "E, fii honɗum? A waajotola, a ɓuran anndude, a sikka miɗo ɗaani, a waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo." Ɗum ɗo watta, no woodi wiiɓe ɗum ko fewndo Umar. Na fewndo Umar de, ko fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɗum watta. Ɗum ɗo, ko ɗiɗo konnguɗi, no ari mbaadi goɗɗi wondi goo. Ɗum woni, on tigi ƴetto en, "Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah." O fuɗɗito. "Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah." Feƴƴano. "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." O continue. Yani on tigi ƴetta takbir on e shahadaji ɗin ɗiɗi, ɗum o naɓay haa o gayna. O yilto, o fuɗɗito kadi. On noone ɗon kadi no woodi himo seli. Ɗiɗo fof ko on tigi noddindiri wo, fof ko riwayatun sahihatun, marfu'atun wa maqbulatun. Ella alaa. Ani noddinaandu Fuuta non, ko honto ella on woni? A noddinaandu Fuuta. Wonaa konnguɗi ɗin ma waggol joltingol hito ngol ka shahadaaji ɗiɗi townoya kadi. Ko salli ɓen ko wownugol non, ko lafdu on, ujuma on no tampini yimɓe. Ujuma on, anngal waawugol Arabu on, ɗenngal ngal, anngal eltugol ɗenngal ngal, wownugol konnguɗi ɗin. Ko ɗum ɗon sonji yimɓe ɓen. Ko waɗi, ko wona e waɗeede alaa ka e jannganeede. Ani ko wi'e tun, awa jooni haray ko ɓee ɗoo woni salli ɓen, haray en toɗɗike ɓe ɗon. Ko heewi kon hara ko yangude ɓe aduna, haa aduna fuutoyi ɗum, yeƴƴititay alaa ko jokke hannde kadi. Ko joggunoo kon hannde kadi, yimɓe fof ni, "E, ono kadi. E baaba en acce waggol ɗum. A baaba en, men yiɗaa on yiide ɗo dey." Yenndiri mawɓe e yimɓe haa ka gare voiture, yaaronki, inna jooni awa men ari men waɗa haɓɓere gol ara tawa, ya jooni ara men ari men tawti on ga, alhamdulillah rabbil alamin, men taw. Ena, awa, moodi kaari o de, goɗɗo ena, awa, Allah jaɓi goɗɗum. Ɓe arti, wo ko honno ɓe, woɓɓe waɗi ɓe salli. Ko ɓen ko ɓe ɗum, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Suurullahi, ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi, Suurullahi." Jannganaaka. Na, yani ella on, nawde ma ɗenɗe men ɗen ɗe laaɓanaaɓe. Kono neɗɗo ko janngaali ko mo faamata. Anndi ko nanɗaa tun no wowlee. Samaa'i, a nan tun, a jannginaaka, ko heewi ko a nanay faljire. Ɓe mbiɗa anndi, ana konngol en mooji ko e français ni, mbiɗo nana no wowlee, no wowlee. Mi eɗo RFI, mi nana no wowlee, kono tawa no mi naniri, mi jogga, na no wona e wowlirede noon, na no min mi faami. Si mi yi'oyi noon ka winndi, mi tawa jakka karfeeje goɗɗe, kono mi naniri noon prononciation o, mi sikki kono jakka na noon. Ko ɗum ɗo tampini yimɓe, ɓe nana ɗum, ay hakkunde ra on e la on no ɓattondiri. Makhraj majje on no ɓattondiri. Hein? Asana Muhammad Rasulullah. Ko be on tigi jannga. Be, yani, oɗon Oustaz Hafiz o, yo Allah yoɓ mo ko moƴƴi. Himo rerɗi moƴƴi noon, fii yo yimɓe ɓen faamu noddinirte. Waɗa e dawraaji ɗo bus, fii honno, yani, kayfa yu'addan, honno noddinirte. So ko huunde yawitaande, kono ko dewal. Dewal haanaaka yawiteede. Parce que si Allah jaɓa ɗum noon, haray ko honɗum? Haray na a yannguɗo haa ronka. Foti hara so a yanngike, a yiyay to no yanngimaaki. To no yanngimaaki, heɓike, wo si a waɗiri no haaniri. A waɗiri no haaniri noon, si tawi anndi no waɗirte. Kala bantiyaagal e ƴoyre e ɗuma yaaga, ɗum gaynata ka dewal ko ɓe jannga, annda ko honno gollirte, gollira no haaniri noon, gollana gollante noon kadi. Tayyib. O wi, "Wa in kana fi adhani al-fajri qala, as-salatu khayrun min an-nawm, as-salatu khayrun min an-nawm. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah." Qala Abu Mahdhura, Abu Mahdhura o wi, radiyallahu anhu, "Inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam allamani al-adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Thumma ya'udu fa yaqulu shahadatayn marratayn, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah marratayn, hayya ala salah marratayn, hayya ala falah marratayn, fa in kanat salata subhi Qultu as-salatu khairu min an-nawm, as-salatu khairu min an-nawm. O wi ko as-salatu khairu min an-nawm, ka defte ko ɓe tagi at-tathrib, at-tathribu. Awi tathribu, yani at-tathribu, awi tathrib. O wiya noon, "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah." Ɗum o dina ɗo no wirde noon, ɗum selli, e ɗum ka defte sunna. Nayi on, ma yanbaghi an yakuna alayhi al-mu'adhdhinu. Ko sifaaji ɗi ma en mbaadi ko noddinoowo on haani wonude e mum. No haani siftorde. Yahsunu lil mu'adhdhini, no moƴƴani, no moƴƴi wonande noddinoowo on, an yakuna amina, nde wona hara tawa ko hoolaaɗo. Hoolaaɗo, maana o janfata ko yimɓe ɓen o noddinata waktu on hewtaali. O ɗayna yimɓe ɓen. O wona sayyitan, welɗo hito, toowɗo hito. As-sayyid ya nadawatu sawti ma alawatihi. Ko hito ngon tawa no lewñi, wiyete no lewñi, maana no weli wondude e, alhamdulillah. Wondude toowugol. Hito ngon no toowi, tawa kadi ingo, e jogii tarawa e nadawa. Anndi de noon hitooji goo, so a nanii sago maana yonti fanko. No a si woɓɓe goo kadi, si waɗi hito sago maana e ko ɓe fanko tun. Ɗum ɗon noon, yani, sawtu as-sayyid min mawahibillahi subhanahu wa ta'ala. Welugol hito ngon, ta hito ngon no jogii tarawa, nadawa, ɗum ko Allah okkata, ko dokkal Allah. O wona aliman annduɗo kadi bi awqati salati, waktuji julde nden. Ko tawa o noddinano yimɓe ɓen ɗon, ara waktu on yonaali. Ko waɗi noddinaan ɗum piiji buy no humi e mum. E huntagol ngol no humi e noddinaan. Ɓe noddini, ɓe noddini awa taƴen. Sullagol ngol kadi, hattugol sullagol ngol kadi no humi e noddinaan ɗum. Awa acciren he, ɓaawo ɓe noddini ɗo, darne ɗo. Bal juulugol ngol e hoore muɗum no humondiri e noddinaan ɗum. Si on tigi annda waktuuji ɗi, o noddini tawa na fewndo waktu on, o trompa yimɓe ɓen. No gasa ɓe taƴa hara fewndaaki taƴete. Ma fewndo ka taƴete, ɓayde a muutoyo. Tawa yimɓe no hoore no jenti ɗo salli. Ma yimɓe ɓen sulloyo, tawa feƴƴino ka sulletee ɗon, yimɓe habbi kamɓe salli. Ila akhiri, ɗum ɗo fof, yo ɓe hara tawa himo anndi waktuuji julde nden. Wa an yu'adhdhina ala makanin aali, no jeyaa kadi e ko yiɗana sallijo on, o noddina nokku toowuɗo. Ɗum ɗo ko adani microji heɓaade. Jooni micro on ka wonata ɗon wonti place ka sallijo ƴawayno ɗo fii yo hito makko on nanoyo ka woɗɗi. Si Allah waɗi micro ɗuma, haut-parleur yoyama ɗo ton a regasi. O wi, kalmanarati, wano soororu ndu, ƴawa ka soororu dow ton. Ko faanda ɗum ɗo, ko yo hito makko ngon yahu ka muuti, fii yo yimɓe buy anndu wonde o waktu on fewndike. Ɓe accita ko ɓe jokkunoo kon, ɓe kiɓa fii waktu on. Wonaa wi'ay ko nanndi e mum. Wa an yudkhila isbi'ayhi, ka isbi, ngol konngol isbi, woɓɓe inni ɗum ngol ɗo faljataake. No wowlirɗaa o aray, no woodi qabiilaaji goo wowlirno. So a wii usbu, woɓɓe wiino non. So a wii isbi, woɓɓe wiino. So a wii isba'a, woɓɓe wiino non. So a wii isbu'u, woɓɓe wiino non. So a wii usbu'i, ma usbi'i. Ɗin ɗon fof, yani, no jogii telen konnguli jeɗɗi. Kono ɓe la yukhta'u fi kalimatu isbi. No wowlirɗaa o, tawa no woodi lahaja arabiya wowlirɓe non. O waɗa kolli makko ɗin ɗiɗi fi udhunayhi, ka nder noppi makko, ka budde noppi. Waɗa ni. No yiɗa. Wa yaltafitu yaminan wa shimalan. O yeƴƴitora ka ñaamo e ka nano. Bi kalimatay, e konngol ɗiɗi, hayya ala salah, hayya ala falah. Yalli o yayni, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. maana hayya ala sala on ƴettira ka ñaamo ɗi ɗi non, hayya ala fala kañum kadi ƴettira ka nano ɗi ɗi non. Ka, o wi'e, hayya ala sala, hayya ala al fala. Ko honɗum e mum? Konnguli karamokooɓe ɓen no luutondiri e muɗum, kono no o waɗiri o no sella. So jillindiri, o wi'a ɗo hayya ala sala ɗo, o naɓira ɗo kadi hayya ala sala on. So fuɗɗora hayya ala fala ɗo, hayya ala fala ɗo, ka be heɓa hayya ala sala, ka be heɓa hayya ala fala, ella alaa e mum no dagi. Si tawi sendi kadi ɗa ƴetti ɗa few, geɓal ngal fof, sengo ñaama kon hayya ala sala, geɓal nanal ngal ƴetti hayya ala fala, no dagi. Jooni noon no woodi wiyooɓe, a, ɗum ɗo jooni si tawi ko micro fixaaɗo wonɗa e noddinde e mum, c'est ko faandanoo ɗum ɗo, yeƴƴitorgol ka ñaamo ga e ka nano, ko fii naningol yimɓe ɓen, ɓay jooni si tawi on tino fewti ɗo tun, hiɗɗo ngon fayda ko telen ɗo tun ɓurta yaade, voix on ko ga yaade. Jooni tawa noon woɓɓe no telen ga, ɓe no ga kadi, woɓɓe no ɓaawo. E, naɓira ga fii yo ɓe nanu. Ɓe wi jooni noon si tawi ko micro fixaaɗo wonɗa e noddinde mo, so a waɗi ni ko axe maksud heɓoto. So a hunnduko maa ko woɗɗitoto micro on, hara ɓe alaa e nande. Woɓɓe ini noon no naawi ɗum waɗe. Bal woɓɓe no wini hay so ko micro jogeteeɗo ɗo, ɗo ina wawi naɓude hunnduko maa kon e makko, ɓe wi hay ɗum jooni, ɗum ɗon fof fuutino. A, sunna wiyataake fuuti. Abada. Sunna wiyataake fuuti. Ndaare ramlu on, on no wiyetee hunndugol ngol ka Safa e Marwa, fii kala ella feeñunooɗo on ko ɓe waɗirnoo kon ɗum iwiino, kono wonti ibaada ko yen waɗu. Haa jooni, ko moƴƴi kon ko yo salliijo on yo naɓir ka hayya ala sala, hayya ala fala, yo naɓir ka senngo ñaamo e ka senngo nano. Ɗum ɗo ko e sifaaji haanuɗi ɗin no salliijo on wonirta non. Wa alla ya'khudha an adhanihi ujratan illa min baytil mali, khazinati dawla, awil awqaf. E kadi no jeyaa e ko yiɗanaa salliijo on, wota o ƴettu njoddi de fii noddinaandu makko ndun, sinaa hara ka keesi État, maa hara ka waqfuuji. Tawi ko État on yoɓata mo, yo ƴettu. Sabu la sallallahu alaihi wasallam kan no Usman ibnu Abil As, o wiino, ɓay o toɗɗike mo yo yahu, o halfini mo nokku goo, o wi, "Wa an tattakhidha mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra." O wi, waɗoya, ƴettoya salliijo kadi, noma salliijo mo ƴettata njoddi fii salliyaagal mum ngal, noddingol ngol. Ɗo, si tawi salliijo ko yo ar tun o noddina, o hoota. O wi ko si mi noddinanay on, bee yoɓon mi huunde kaari on fof, on jonnde e juuɗe jonno mi ɗo, yani 500 000, fii yo mi noddinan on, ɗum ɗon no aña. Amma si mo mari golle goɗɗe goo ɗe o watta ka juulirde, hara na noddingol ngol tun. Kanko uttata baafe ɗe, kanko we'itata tapiyoy koy, kanko naɓata ɗa, kanko ɗanninta micro on, kanko o huɓɓata e lumière ji ɗi ma ventilateur ji ɗi, e kanko sokata ɗo, kanko kipata ɗum ɗo, on no jogii golle. Si en waɗi mo habsu, en wii mo an kipu ɗo. Tawi jooni ko ɗum ɗon o hilni, o yahata Madina. Enen yaade Madina, en addanay mo ko yewta Madina ko en senda. O haray no dagi ka o heɓa, parce que jooni ko waktu ma, jooni na noddinaani ɗum tun. Na hito makko ngon jooni o wona yoɓe. Ko waktu tan makko mo o ɗaɓɓiroyno goɗɗum o Madina, ko on ɗon wona o consomme ɗo, ko on ɗon wonɗen e yoɓde jooni. Amma si tawi ko État on yoɓata, ko ka caisse État, problème alaa. Hay si ko argo tun o noddina o hoota. Kanko o yaha tun o huɓɓina micro o noddina, o darna, salminaama o hooti, o jogii boutique makko, maa mo jogii magasin makko, maa mo jogii atelier makko, maa mo jogii ko jokki. Maa ko e waqfuuji ɗi, no ken goo awqaafuuji no woodi, no woodi woɓɓe, ɓe jogii waqfuuji, ɓe darni juulirɗe ko e on ɗin waqfuuji ɓe ƴettata, ɓe yoɓa almaami ɓen, ɓe yoɓa salli ɓen, ɓe yoɓa gollooɓe ton, ɓe yoɓa ɓe karamokooɓe, ɓe yoɓa piiji ɗin fof, ko ɗin waqfuuji ɗon, maanaa ɓe waɗa jooni étage, ɓe dana étage jooni mo 15 dalles. Hara ko e nder marché, wano jooni mbiyen Madina, centre wi Molnaange, wano centre Fadlullah, ɗum tawa e goɗɗo darni on ɗum ɗon fof, wi ɗum ɗo ko fii Allah, mi hokki Allah. Kala ko yalti ɗon ko fof hara mo waɗi ɗon gérooɓe ɗum. Eyi, administration timmuɗo. Tawa ko fanɗi wa yimɓe 50, haa yimɓe 100 no gollude. Wano Raajihi en, himo mari ɓuri guluuji, ɓuri guluuji, guluuji gollooɓe ka waqfuuji makko. Ko ɗum o ƴetta kala ko julɓe hatonjini e muɗum, ƴetta ɗon o finance. Si tawi ko ɗon sallijo wona e financeede, ɗum ɗon no fottana no tagi. Ma ko patron jo tun ina jooɗi he, salliɓe mum ka juuɗe ɗon e almamiɓe ɓen, ɓen ɗon mi ƴetti charge maɓɓe. Lewru ɓe yo ɓe ar ɗo. On 5 millions, 5 millions, problème ala. Si Allah ita hay ɓen ɗum mum. Kono, taw si no woodi ɗo, e ɓe Allah yanñi, yanñani ɓen, ara ko musidɓe. Tawa no woodi mo ɓe fawti, ɓe inna, "Oɗo an fii problème dépense, ta nanngoyagol Madina ɗo. Lewru ɓe 5 millions, ma 7 millions. No ɗo. Kipu, kipangen fii diina kan, fii janngingol fayɓe, ma waajagol, ma waɗgol ɗum ɗo, ma waɗgol ɗum." An no woodi wakkiliiɓe, haa ɓe nodda karmo ɓe na hino ɗo 5 millions, hino 10 millions, hino 15 millions, no gasa a 20 millions, no gasa. Kono waɗi ɗum kadi wonoyi haa yejjite, haa on ti laƴƴa gite, haa iwa. Kono wiigol jooni permanemment, ɓay no woodi, ɗum ka leyɗe Arabu no woodi appagaay, ƴetto ɓee no ƴotti, ƴetti fii njowo, ma fii 10. Ɓee ɗo, tanki ko mari kon no, Allah no acci e juuɗe am, lewru bee, mi a jogi raati. Yani, jogi salaire, lewru bee ɗum ɗo arana. Kala siña hendoɗa. So waawi hunjinde fayɓe ma, wiya waɗde da'awa ma ko almaami ma ko annu ma ko ɗum. Bal ɓe fawto haa enen kam. Ɓe fawto haa enen kam, noon ɗi kalma ko ɗo, ɓe goo hari ɗo, ado crise ji argol Golfe ɗo, haray. Enen, est-ce que en mara waɗa e ɓe ɗum? En mari ko jaɓuɓe woni alaa, kono marɓe sifa ko ɓen to mari kon no woodi ga. Wallahu musta'an. Ba al iqamatu darnaama. Wahid, arnunta hukmu haa ñaawore ndu darnaama. Al iqamatu sunnatun wajibatun. O wi ndu darnaandu ɗo ko sunna waɗɗiiɗo. Ɓe heewi wowlirde noon, so tawi ko sunna muakkada, ɓe na sunna waajiba. Sinaa ɗum, hakkunde sunna e waajib no serti. Ɓay ɓen a sunna, a sunna hiya ma yusabu fa'iluha wala yu'aqabu tarikuha. Wal wajib huwa ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Baynahuma bawn. No serti. Kono, ani, attajawuzu fil ibara, aw il musamaha fil ibara, ɓe waawi waɗirde ɗon noon. Ɓe inna ko sunna waajiba, ani sunna muakkada. Li kulli salati fardi, wonande kala julde farilla. Min as-salawati al-khamsi, e julɗeele ɗen jowi. Sawa'un, foti noon, kana salata salatan hadiratan, foti noon ko julde fewninde ɗon totteteende, aw fa'idata, ma ko yoɓeteende. Woni ko totteteende waktu mo fewni ɗon ko yo darnane, woni ko feƴƴunde kadi ko yo darnane, toon tigi yoɓaynde. Li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, sabu konngol Nelaaɗo ko maaki, ma min salasati, alaa wo tato, fi qaryatin, wonɓe e saare, wala badin, wonaa wonɓe ka buruure, la tuqamu fihimu salatu, tawa julde ñinnataake ka maɓɓe ɗon, darnantaake, illa stahwada alayhimu shaytan, sina seytaane haray ɓe manipuli ɓe, jogike ɓe. Istahwada ko henda gona kum fe faalawo. Fa alaykum bil jamaa, mi yamiri on wondugol e jamaa on, ka ɓe yaari ɗon. Ɓe ndin tawi ko e hoore goonga ɓe woni. Fa innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiyata. Anndu ndondu ndun ko ñaamata wo e ɗi dammi, ko serindikol, ko woɗɗitikol. Qasiya, al-qasi, al-qasi wa dani. Woɗɗitiiɗo, al-qasi, al-quswa, bil udwati al-quswa. Dani ko ɓattiiɗo. Ɓe inna, sayablughu hadha al-amru al-qasiya wa dani. Ngol konngol no hewta e woɗɗitiiɗo e ɓattiiɗo. Idan dammi ɗin ko heewi kon, bonooru ndun, ma ndondu ndun. Ko yaa ko sera acci ɗiya fof no to, ko yaa kanko tun hikkum teɓa. Ko ñaama toon nguluunde, ma geenal, ma baafol. Tawa indu soomi ɗon, indu ndaara. Ɗum are ɗon kanko tun, ko acca ɗiya fof to. Ɗum yanngene. Hay ɗi anndataa koy. Ɗi an jokka hoore, ya laawol muɗum yaha. Ko tuma joom ma jilli mo yeyna, mi yaalde gokkun no ɗo gokkun yaaka. La maanaamu ko misal. Si tawi foppu yaari ngo sengo ɗo, tawi le ko ka moƴƴi. Tawi min non, non min ɓay kaare no to mi yaata. Ma mi ala to maslaha min personne, min mi wona e feere. A woni feere, ara seytaane, aranima koy. Wa li qawli Anas, sabu konngol Anas radiyallahu anhu. Ka o wi, "Umira Bilalun", Bilal yamirama, ay umira, o yamirama. Hombo yamiri mo? Naaɗo sallallahu alaihi wasallam. O yamirama an yushaffi al adhana, nde o immintinta noddinandu ɗum. O waɗa shaf. Shaf on ko imma ɗiɗi, ma nayi, ma jeego, ma jeetati, ma 10. Wa yutira al iqamata, o fuujina darnandu ndun. Fuujingol ngol ko go'o, ma ɗum tati, ma joyi, ma jeɗɗi, ma jeenayi. Kono hadis o, o wi, "Illa al iqamata." An yutira al iqamata illa al iqama. Iqama on yo waɗu gootum gootum. Sina kadi iqamatu salamu. E Allahu akbar on, ɗiɗo ko ɗiɗi watte. Ko a wi, "Allahu akbar, Allahu akbar." Ko ɗiɗi non. "Ashhadu an la ilaha illallah", ɗum ko gootum. "Ashhadu anna Muhammadan rasulullah", gootum. "Hayya ala salah, hayya ala falah", gootum. Kadi qamati salah, Malikankoɓe wi ko gootum watte. Tippu wole ɗum ɗo. Walla no maati ko illa al iqama, illa ko kadi qamati salah, ɗum ko laawi ɗiɗi wiyete. Donc kadi qamati salah, kadi qamati salah, laawi ɗiɗi, ɗum woni sunna on. On wiya noon, "Allahu akbar, Allahu akbar." Ɗon kadi takbira on tigi yimɓitay. Arano on wo, on ɗon wo, la ko gooto. Ɗum ɗo woni ko selli ko. E ɗiɗi on, sighatuha, konngol ndu darnandu. Wa sighatuha, konngol darnandu ɗum, kama ja'at, wona no ngol konngol ɗon ardi fi hadith Abdullah ibn Zayd ibn Abdi Rabbih, alladhi ra'a ru'ya al adhani hiya. Ko oya, ko hoyɗuno, ko o holno mo noddinandu ɗum, o holli mo kadi, tindini mo kadi darnandu. Ko wonde ko o wi, "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala al falah, qad qamati salatu, qad qamati salah." Laawi ɗiɗi. "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah." Tabbihani, o wi andintingol ɗi ɗiɗi, piiji ɗiɗi, andintinnalle ɗiɗi. Al Imamu Malikun, aw, al Imamu Amlaku, afwan, al Imamu Amlaku bil iqamati. Ko almami on ɓuri jeyde darnandu. Darnandu ɗum ko almami jeyi. Mana ko almami jeyi, ko tuma almami inni yo salli darno, so darno. Imam ɗo darama ɗo, woni matingo. Salli jokki micro on. Saffa. Ko tuma almami inni, awa, bisimilla. Fala yuqimu al-mu'adhdhinu as-salata illa inda huduri al-imami. Sallijo on darnanta julde sina tuma almami ari. Almami no yaasi to, sallijo daga saffa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, fi almami dogu ara. Tuma almami yewti, ko ɗon si imme. Sahaba ɓe inni men immantano ko julde sina tuma men yii Nelaaɗo yalti. O wi, "Wa idnihi bi dhalika." Tuma almami ari, o duŋi, o newni darnugol ngol. De khabar, sabu o ɗo khabar, kana sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al mu'adhdhinu amlaku bil adhani." Ko noddinoowo on ɓuri jeyde noddinaandu ɗum. Ka noddingol, ko salli jon anndi ko fewndo honde waqtu on naati. Non taw lanndo almami de. Tawi a waqtu naati, yo mi noddi, o yawtu, o huɓɓa micro on, o noddi. O wi, "Wal imamu amlaku bil iqamati." Kono ko almami on ɓuri jeyde darnaandu. Ana darnugol ngol, ɗum ko almami on jonnata ordre yo darnu. Wa fi sanadihi majnun, o wi kono tuugordu nden, mo anndaaka no nder ton. Kono maana makko on no selli. Ghayra anna al amala bihi inda ammati al fuqaha. Si wonaa tun golle ɗen ko ɗum ɗo gollirte, karamokooɓe ɓen fof fuqaha en ko ɗum ɓe inni. Wa la'allahu i'tudida bi shahidin akhar yarawnahu aw yarwunahu an Aliyin aw Umar radiyallahu anhu. No gasa o ɗo hadis fi kala no ton mo anndaaka, maana ko lowɗo, o dolniri i'tadada, o heɓiri doole, adud, ko ɗum ɗo woni adud. Yo wi'e doole. Azim. O dolniri, o heɓiri doole seede goo, maanaa hadis goo, maa golle sahaabaaɓe goo, no filla e Ali, no filla e Omar, no gasa ko ɗum jonni hadis on ɗo doole, haa tawi ko ɗum ɗo karamokooɓe ɓen ko nii ɓe wiiri yo waɗire. Wa amma al adhanu, amma noddinaandu ɗum, fa inna al mu'adhdhina amlaku bihi min ghayrihi. Amma noddinaandu ɗum, ko sallijo ɓuri jeyde ɗum ɗon e ɗi goɗɗo goo mo wonaa sallijo, hay si ko almaami. Fa yu'adhdhinu, o noddinay kanko sallijo, idha dakhala al waqtu, si waqtu on naati. Wala yantadhiru ahadan, wota o habbo hay gooto. Wala yasta'dhinu, wota o duŋino kadi hay gooto. Awa ko honno maakirɗon yo, ko honno maakuɗon yo mi noddin, kaa mi accu ɗon tawa. Si naa hara o fof noddingol, tawa waqtu on yonaani. Ɓe nganndi ñande goo, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam hari mo ko seteejo. Tawi noon, nguleendi no woodi haa feƴƴi. Sallijo on hawti noddingol, Laaɗo maaki, naa jooni habboto. O woni, o woni, woni, o hawti kadi, Laaɗo maaki, habboto. Abrid. Ɓuɓɓi. O hawti ka tataɓo kadi, ɓay o inni ɓuɓɓi. Ka nayaɓo, tawi ɓuuɓi, automatique, o noddi. Kono si tawi na ɗum ɗo, na ella, sallijo on na yo duŋino hay gooto, si waktu on hewti, fii yo noddi. Yo immo tun, ko kanko jeyi. Ɗum ɗon ko fonction makko. Imaman kana aw ghayrahu, wota ta sallijo on duŋino, na almaami, wona goɗɗo goo mo wona almaami. Yustahabu ma yali, no yiɗaa ko arata ɗo goo. O wi ko tambihaani, kono waade ɗi masay ko gooto addi. Wahid, at-tarassulu, fowɗugol. Ɗum woni at-tamahhulu, waɗugol doyi, ya naɓira doyi, fil adhani, ka noddinaandu, daasa. Allahu akbar, Allahu akbar. Woni yani yatarassalu aw yatamahhal. Fowɗugol naɓira doyi, hara ka noddinaandu. Wal hadaru, ay al isra, yaccagol, cippagol, hadar. Ɓen na qira'a hadariya, janngo. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Qira'a hadariya. Hadari. Ɗum wiyetee al hadar, yani yaccugol. Fil iqamati, ka darnaandu, ɗum yonti yawnu. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam li Bilal, sabu ko Nulaaɗo maakanno Bilal ko, o maaki, "Idha adhanta, si a noddini, fatarassal, pooɗu, daasir doy, guusu hara no weli. Wa idha aqamta, fahdur, si tawi a darnay, yacco." Taban ka pooɗugol ɗon, ka darnaandu, wonaa yon tigi leeɗu kadi haa yejjite ko o yejjita ko honno ngo wonno. Yo anndi ko wona e pooɗde kadi noddinaandu ɗum, ko ɗum kadi wonde ɓurti. Allahu akbar. Pooɗa kadi haa feƴƴita. Ɗum naɓire seeɗa. Wandi Arab, sa pooɗi ka duwa ka pooɗede, hara e ɓeydi harfe. Si a acci ka sattinteno, a sattinaali, hara e ɗoyti harfe. Ko ɗum waɗi fi alfaz al-dhikri, la budda an yuhafaza ala hay'atiha wa shakliha. Ha? Sina ɗum on tigi bonnay ka o hanno moƴƴinde. O wi, ɗimmun ɗum, mutaba'atul mu'adhdhini wal muqimi sirran. Jokkutugol noddinoowo on e darnoowo on, wonande wonɗo e nande, o jokkita ɓe kono ko e gunndoo. Maanaa ko yaa wowlu ko sallijo on wowlta kon fewndo ka on noddinta, ko yaa wowlu ɗum kadi fewndo si mo darnude. Kono an ko yaa suuɗu. Na yo wi, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah." An e makko fayda ko woni noddinoowo. Ko yaa wowlu gunndoo. Idan hay ka darnaandu kadi o inni ko ya wowlu kono hara ko gunndoo. Fa yaqulu sami'u, wonɗo e nande on o wi'a, misla ma yaqulu mu'adhdhinu, sifa ko wonɗo noddinde on woni e wiide kon, awil muqim ma darnoowo, ɓe inna ko hikayatul mu'adhdhini, aw muhakatul mu'adhdhini, ñembintingol, jokkutugol, no wi'e mutaba'a, no wi'e hikaya. Illa laf, hayya ala salah, hayya ala al falah. Sinaa ɗiɗo konnguɗi. Ɗiɗo jokkitoowo o, naa yo wowlu ɗiɗo konnguɗi fii sallijo wowli. Fala yutabi'uhu fihi, o jokkittaama non e ɗi konnguɗi ɗo. Innama yaqulu, anndu kanko ko wowlta lonto ɗin ɗon konnguɗi, ko yo innu la hawla wala quwwata illa billah. Ɓe inna, yaqulu badala al hay'alatayni, yaqulu al hawqalatayni. Hayya ala, wi'ugol hayya ala salah, hayya ala al falah, sama hayqalatan. Hawqala, wi'ugol la hawla wala quwwata illa billah. Si goɗɗo inni, tawi o wi'i ɗum, o hulɓini. La hawla wala quwwata illa billah. Inna, falamma ra'aw hawqala. Falamma ra'aw hawqala. En hayya ala hawqala. O wi, wa lafdu qad qamati salah. O wi kadi, si ko darnandu wonɗa jokkutude, sallijo imo darnude, wo kadi na yo on tigi wi'u. Si sallijo wi qad qamati salah, an jokkito on na yo wi qad qamati salah. Wo ya wi honɗum? Yaqulu o inna aqamaha Allahu wa adamaha. Hadis on sella. Merci, shukran. Ko yo on tigi wi ɗum ɗon kadi, qad qamati salah. O wi lima rawa Abu Dawuda. Sabu ko Abu Dawuda filli, anna Bilalan, wonde Bilal, akhadha fil iqamati, o fuɗɗike darnandu ɗum. Falamma an qala, tuma nde o wino qad qamati salah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, aqamaha Allahu wa adamaha. Fota ɗum hadisaaji ɗi sella, o fanka, o jokka lawol makko. Walima rawa Muslimu annahu sallallahu alaihi wasallam qal, e sabu ko Imam Muslimu filliti, wonde Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, idha sami'tumul mu'adhdhina, si tawi on nani noddinoowo on no noddina, faqulu mithla ma yaqulu, wi'e sifa ko woni e wiide ko. Thumma sallu alayya, refti juulon e hoore am. Ani wi'e sifa ko woni e wiide kon. Awa ɗo, ko ittintinten ɗon ko a tawata a ñembata wo, koko selli kon, wonde na ya jokku ɗum ko ka hayya ala salah, ka hayya ala falah. O momo oɗo hadith holli wonde ko sallijo woni e wiide kon ko ɗum wiyata. No e muɗum qad qamati salah. Si tawno sello aqamaha Allahu wa adamaha, haɗa no haala ala. Kono sella, ɓay tun sella, en ƴetta e am on ɗa. O wi, juulon e an on tumaati. Fa innahu man salla alayya, anndu mo juuli e hoore am marratan laawol, sallallahu alayhi biha ashra, Allah juula e hoore makko, sabu ko juuli e hoore an ɗon kon, nde wootere, Allah juula e hoore makko laabi 10. Thumma salu llaha li alwasilata, ref toranɗon mi noon jokkorgal ngal. Fa innaha, no wasila on ngal jokkorgal, manzilatun ko place, ko daraja, fil jannati wonɗo ka aljanna, daraja ɓurɗo towde on ka aljanna, place ɓurɗo towde on, VIP ɓurɗo towde on wonɗo ka aljanna. La tambaghi, o haanana, on ɗon place o fodda, heɓatamo illa li abdin, si wona jiyaaɗo, min ibadillahi, immorde jiyaaɓe Allah ɓe. Wa arju an akuna ana huwa, miɗo jortinde mi on ta hara ko min woni on jiyaaɗo hendoytoɗo e on place ɗo. Faman sa'ala li alwasilata, mo toranike lan o place ɗo, ngal jokkorgal ɗo, hallat lahu shafa'atu, haray tefoore an, haray tefoore nden daganike mo. Kala toraniɗo ma huunde moƴƴunde, ko wona e pooɗondireede, wii mi wallitoto ma, yo Allah walle heɓa ɗum ɗo, a yejjitanta on tigi. An kadi sa heɓoyi, a wiya, "Ya, ko ɓe fof darayno men fii huunde kaari." Awa, eɓe ɓatto ɗo. Ɗo holli wonde si tawi sallijo on gayni darnude, ma gayni noddinde, an wonno e jokkutude on, o fuɗɗorta taho, ko juulugol sallallahu alaihi wasallam. Wona noon fof ko wiyata, so ni, "La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Na ɗum ɗo ni woni ko faanda. Ko goonga, so o wii la ilaha illallah, o gayni darnandu, no darnandu, on kadi no la ilaha illallah. No inna Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala Ibrahima, haa gayna. On tuma inna Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati qa'ima, haa gayna ɗum. Ka noddinaandu, ko ɗum haanɗa waɗde, ka darnaandu, ko ɗum haanɗa waɗde. Kono wi'gol ɗum, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta ɗon, haray no manki, a timminaali. Tati on, addu'a'u bi khairin ba'da al-adhan. Ko du'agol toro moƴƴere si tawi noddinaandu ndun gasi. Lima rawa Tirmidhi, sabu ko Imam Tirmidhi o filli hadis, wa hassanahu, o wi hadis on no moƴƴi. Anhu, itti Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Laaɗo maaki, addu'a'u, du'a, toraare, la yuraddu, ruttataake, bugite, bayna al-adhani, si tawi ko du'a ko hakkunde noddinaandu walla iqama e darnaandu. Du'a ɗo on hakkunde noddinaandu e darnaandu on no bugitataake. Ko ɗo hande du'a gol. Wona accugol haa salmina du'o de. Fewndo kan Laaɗo maaki, du'a ɗo fewndo on o ruttataake. Ko honɗum hay du'a ɗen fewndo? Ko ɗo fotɗen e wakkilaade. Wa warada inda adhanil maghribi qawluhu, ari kadi maaku Nelaaɗo ko maaki, ɓaawo noddinaandu futuro ndun, o maaki, Allahumma hadha iqbalu laylika. Allah, ɗum ɗo ko fewtugol jemma ma, jemma on no arde. Wa idbaru naharika, ko huccitande ñalorma on, ñalorma on yahi kañum, jemma on no arde fewtiti, jemma on hucciti. Wa aswatu du'atika, ko hitooji noddooɓe ma ɓen ni, salli ɓen, faghfir li, yaafolam. Allah awa, jemma on no arde, ñalorma on hucciti. A nani hino hitooji ɓe nodda, noddo ma salli ɓen noddira sengo o sengo, ban o ban. Allah yaafolam bakkatuuji an. Ha, enen en sikka, en konta ɗum du'a. Goɗɗo wiyo Allah yaafo bakkatu an, Allah naadan aljanna, far enen konta du'a. Ko kontuɗen du'a, ko ɗaɓɓugol jooni jooni. Allah hokkore cellal, Allah hokkore jawdi, Allah hokkore sonnaajo moƴƴo, Allah hokkore laamu, Allah, o du'anike lan. On fotta ko yo Allah yaafo bakkatuuji ma ɗi. Wande, ɓe du'anino ma? Ah, ko ɓe du'a, Allah yaafo bakkatuuji am. Ɓe du'aaki. Laaɗo ko ɓurno maapinde nder daaru. Allah yaafike mo bakkatuuji makko, attino ɗi sakkiti. Kono si en ndaari ko o toroto Allah. Anas o inni meɗen kontenano Nabi sallallahu alaihi wasallam joɗande wootere, astaghfirullah wa atubu ilayhi, laabi 70. Ma woni laabi 100. O inni, tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi wa astaghfirullaha mi'ata marra. Mi tuube, tore Allah, yo Allah yaafo bakkatuuji mon. Min miɗo waɗa ɗum e nder ñallal ngal laabi 100. Ka haray ɗum ɗo koye du'a no. Ko haana ɗum waɗeede, en torki Allah, yo Allah yaafo en bakkatuuji mon. Amin. Allah waɗu en malaaɓe, Allah waɗu en naatuɓe e janna, Allah waɗu en yimɓe sunna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Gooto no ga. Ok, haray, ara noon ɗo ko fii ñuncagol noddinaandu ndun e yergingol ngol. Sino selli. Kono ñuncagol noddinaandu ndun yergina, welna, si on tigi yaltaali e itaar, e ma'ana on o bonnaali no dagi. Ko ɗum wi'a at-tarassul. Ani, Bilal ko ɗum wasi Nabi sallallahu alaihi wasallam wi'anno Abdullah ibn Zayd ibn Abdi Rabbi, wonde yo o janngin ɗum Bilal, sabu na huwa anda minka sawtan, anda. Yani, na daawa, ko hito welngo towngo. Naam. Jon ɓe continue on taw. Oɗon lanndi, lanndi aran, ko imam ko ɓawo tawi aran, aran on ka aran tan ko ko seli. Ɓe lanndino jooni ka imma ko ɓawo tawi aran. Ani, si on tigi tawi ke tawi aran on, tawi ko julde juuleteende ɓuri darɗe ɗiɗi. Kono fana alan sara futuro e geeƴe. Si mo immaade ɗon, honno immorta? A ɓanno wi'a taw wonaa yo ñoƴƴu juuɗe makko ɗen, yo immo tun, yaqumu, yani yarfa'u yadayhi awwalan, summa yarfa'u rukbatayhi. Yo ittu juuɗe makko ɗen, o immora non koppi ɗin. No wi'a, no sella ka on tigi atto taw imminde koppi makko ɗin, non si juuɗe ɗen immo, maanaa o tuugino taw o ñoƴƴa leydi ndin, o itta koppi makko ɗin haa on tuma non o ɓantoyo. Jooni non si o ñoƴƴay leydi ndin, hara ko juuɗe ɗen sakkitto immaade, heddii koppi ɗin, koppi ɗin atto immaade. Ka ñoƴƴugol ɗoo, ko yo tamu juuɗe ɗen nii, kaa ko yo funtu. Mi yi'aali ko winndaa ko selli wonde ko yo funtu maa ko yo tamu. Ko maanaa ko ya'tamid. Kaana ya'jin, hadis kaana ya'jin ko ɗoo sukaaɓe goo ronki faamude. Kaana ya'jinu, ajana, ani himo ko yewtuno ngawri. Tani tamugol wano cobbal. Jooni non, masalan no bireedi moƴƴinirtee ni ma gato ma sifa wano ɗum. No sella, no goɗɗum tamete, kono wonde ñoƴƴete kadi ni. No fof ko ajana no firta, yani ko ñoƴƴugol sawa'an, ko ñoƴƴugol fii yo ɗeppu ɗum, foti ko ñoƴƴugol tama fii yo mundu. Wa alayhi, ko faandaa ɗon kaana ya'jin, ay kaana ya'tamidu ala yadayhi. Sawa a fuɗɗi waɗɗa ni ñoƴƴuɗaa ɗo, ma a tamuɗe ñoƴƴuɗaa ɗo. Immoɗaa, no gerduɗaa wo, e taw tun hara ko e juuɗe ɗen tuuginiɗaa taw si immi. Mi yaani ko tabiti ay huunde wonde ko be on tigi tamani ɗum ma ko on tigi o fonti ko. Tawi karamokooɓe ɓe tafsir ɗum ɗon fof ɓe inni kaana ya'tamidu. Ay ya'tamidu ala yadayhi. Sawa'an kanat al kaf mabsuta aw maqbuda. Ko ni mi yiiri konngol wano Cheikh Uthaymin, e Cheikh Albani, e Ibnu Baz, e karamokooɓe, e firooɓe hadisaaji ɓen, ko ni mi yiiri ɓe firiri o hadis. Non tigi ɗum o, ella o alaa. Kabir ɓaawo kalmaamu, wano waɗde kalmaamu yoga e salli, ko ɗum ɗo juulɓe maɓɓe nani. Hara ɗum ko sunna, ko bid'a. Ɓe lanndi o nantingol, sallijo on nantingol, wano wani e juulirɗe goo, taway hay si micro no woodi, yimɓe yondinortaako almaami on woni e ko ɓe nanta hito almaami on kon. Sallijo on ɓe nanti. Anndi ko sunna kaa ko bid'a. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fewndo o selli, hito makko on tawi no toowi, tawi nantintaake few. Waɗi nantingol ko si tawi alaa kay naneede hito almaami. Te ko nantingol. Si tawi goɗɗo nande, alaa ko nantina. Wonde watte protocole ji, awa, si tawi won mawɓe ari tawa ko yettosooɓe tun fayda woni ɗo. Ara mawɓe ɓen no faala hollude wonde awa, ɓe ara ɓe wondira doyi, ay tawi ko suka. Ara e julɓe yo accu hakke. Awa ɓe juulen laaɗo maake o julɓe fof accu hakke. Ara, wonɓe ɗo ɓe ara ɓe ƴetti ko ɓe woni wowlu. Nantinana, wonde ɓe ɓeyɗino wonde ɓe ɗude ɓe, ana non ɓe ma, ara ko ɓe maaki ko huunde kaari. Idan ka raɓɓiɗi ɗon, ko ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko nawni o ronkiti ka nawnaare mbaru. Abubakir juuli ka wontiri ka sengo makko ñaamo. Tawi Abubakir no juulude julde makko nden, yimɓe no juulude julde Abubakir nden. Maanaa yimɓe jokkude Abubakir, ɓay ɓe alaa nde hito makko ngo. Jooni no tooli. Ɓe alaa nde hito makko ngo. Abubakir no nande kañum hito mum ngo, o nantina noon. Nena makki, "Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamd." Ɗo si tawi hatonjinnaama, tawi almaami on hito makko ngo waawata nan, yimɓe ɓe nanata ɓaawo ɓen. Ɗo haray nantingol ngol fayda woni ko waɗɗi, ko waɗi ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Jokkugol almaami on no waɗɗi. Wonɓe ɓaawo ɓen ɓe reena almaami on. Ɓe waawata jokkugol almaami on si ɓe alaa nande hito almaami on. Si tawi almaami on waawata naninde ɓe, haray naningol ɓe ngol ɗum ɗon waɗɗike. Nan ɓe anndata ko honɗum almaami jokki. Amma wano Allah waɗiri jooni, micro ji no woodi, ko parleur ji no woodi. Ko ɓuri haanude kon ko hara nantinaaka few. Ɗum ɓuri moƴƴude. Kono noon si nantinaama na ella. Yani ella on, nande makko ella ɗumanniiɗo. Ko ɓuri moƴƴude kon ko ɗum ɗa. Kono noon wiyataake nantingol ko bida. Te Makka ɓe nantine. Madina ɓe nantine. E hoore micro ɗin, yani sallijo on e almaami on a senndirta hito maɓɓe ngon. Ko fotata toowude. Kono no jogii hikma seeɗa. O anndi wano fewndo hajju, maa fewndo ka lannoode suumaye. Tawi wano Makka ko fanɗi o, ko fanɗi wano ɓuri jooni ko ɓuri million yimɓe ɓe juuli. Ɓuri million yimɓe juulida e nde wootere ka suudu Kaaba. Woɓɓe no dow, woɓɓe no fewndo to, woɓɓe no ley kaalji ley, no waɗa ɗuman fof jooni haa hutti, a wonte ley. Saahaaji ɗin, seraaji ɗin, tanndeeji ɗin fof no. Bal woɓɓe hay ka étage ji, haray no toon, no micro ji no toon kadi. Wano sharikatu Insha Makka. E abraaji ɗin, ɗin e hôtel ji wonɗi taariiɗi haram non ɗin fof, ɗi fof nder ton, kala chambre ka wonɗa, haray micro haram on haray e ƴentino ɗo. Si tawi ko ka développé ɗon ka abraaji Makka, sa faala ya waawi ɗanninde, ma ɗuyta hito ngon, sa faala acca ɗum. Ɗum fof haray a ƴenti hito almaami. Ɓe waɗi, ɓe ndaari, ɓe tawi, ɓay ko banu Adama moƴƴini, ɗum no waawi taƴude nde wootere. Si ɓe waɗi appareil gooto, si ɗum paanoyi, tawa yimɓe no juulude. Panique, panique waɗay. Reenuɓe almaami ɓe ko seeɗaaɓe ni. Ɓe waɗi appareil ji ɗiɗi, surtout. Appareil almaami on, si on paani, hatta o ɗaano gollude. Wonaa ko watta no jooni ara ko ɗaano sukka, ɗaano sukka, kono anndi ɗo si appareil on boni, salli almaami fof, haray ɗo o diraama. Kono ɗaanaano. Oɗa jihaazi ko feere, oɗa jihaazi ko feere. Oɗa paani hatta oɗa golle. Ɗum waɗi, mi tawaama ɗum laawi ɗiɗi Makka. Hito almaami on, men ronki nande hito almaami on ka semel almaami on few. Tawi micro makko yehi, salli men jokki. E ɗum ɗon, mi yahi waɗi ziyara, mi wanno ziyara rasmiya, Jami Islamiya ɓe namno men ɗo, men visite. Min jeyano ko mi lanndino ɗum ɗo, ɓe holli mi noon, ɓe inni ko sabu ɗum ɗo, ɓe inni ayi ɗum ɗo, ɗum ɗo ko appareil ji almaami, ɗum ɗo ko appareil ji salli. Almuhim, mi faala wiide ko woni awla o, ɓuri haanude kon. Si tawi ɓaawo ɓe no nande, hara ɓe nantinanaaka. Si ɓe nantinanaama, nan ɓe bonna julde. Par exemple, ɓuri kon wi'ugol ittugol ero ka daga. Tawa noon confidentiel kon tigi julaaji on jogii ɗum, kanjum ni. Jooni noon tawa jonno on maaji ɗum kañum hajjo ndinni, yo soodi ɗum o makko ko euro. Jooni noon hara ko kañum yo valide commande ji makko ɗin ko mawna on euro. Jooni noon hara ko banque ji ɗin waɗata sensata mbuuɗi. Hara kadi ko kamɓe fixata to mi fewndi ɗo nden ñalaande ñande on. Jooni noon ko ɗum woni ñaawore l'islam. Ɗo ko Murad Jilɓa e mawlnaaɗo on, enen ka men ɗo no o wiiri noon, fayda piiji ɗin fof enen ko koye addanteeɓe, ko no waawi yani gerto wonaade e ne'eɓe. Ko liɓanaa o hocca. Piiji men ɗin fof fayda ko imma Europe, ma Chine, ma e nokkeeli ko toon woni e iwde. En moƴƴinta haa yewde, en wii noon ko en pays souveraineté. Jooni, wona njulaajo wonɗo e soodde piiji marchandise ana Europe. Kam mbuuɗi ko wallini kon ka banque ɗo, ko franc guinéen. Kono njulaajo mo soodanoo marchandise on toon, embarkana mo, ko hatonjini kañum ko euro. Si naɓaama franc guinéen toon, haray wonti foro, nafataa e mum. Jooni noon, fii yo ɗi wontan mo toon euro, transfert non. Bon, sensugol banque on ɗo, ko kamɓe ndaarata fewndo ɗo, selon banque centrale ko jonni ɓe kon, fewndo ɗo ko ɗum ɗo sensete. Ko kini ɗo fewndi. 100 euros on ko hawrata e franc guinéen ko haa sabakaari. Ɓe sensiranamo noon. No waawi hara mo anndi, no waawi hara o anndaa. Honɗum woni o alhaali ɗo? Jooni, si tawi kanko mo jonni banque on, waɗi mo tafwid. Awa, banque, si ari fii sensugol, ɗi mbuuɗi mi wallini ɗo, watta ɗi franc e dollar ma euro, Miɗo newna ma ya sensu prix mo fewndu ɗon wo, mi halfinima ɗum. Mi halfinima kadi ya naɓanan ɗi e compte kaarijo, nokku kaari. Ɓe ene ɗa anndi noon ko min naɓirta ko 1% ma, ko 0,5% ma, ko ɗum ɗo. Ii, miɗo jaɓi. A noddoyoto enne o jooni nan faala fi hasaba kaari. Ɗum ko hawta ko dollar, e euro hasaba kaari. Ayni banque on transfert ne lan ɗon. Ƴette ka compte an noon transfert ɗum naɓa noon mi huunde kaari. Maanaa a wanni ɓe tafwid, a newni jooni yo ɓe sensu, yo ɓe naɓu kadi. Ɗum ngara yalla alaa e makko. Ɓe waawi sensude, banque on no waawi sensande ma, ɓe naɓane, e honno wiyete, yoɓa toggu ko ɓe naɓan ma ko. Honto tanaaji ɗin woni, tanaaji mettuɗi rentaade? Ko jooni, wallinaa ɗo faranki ɗin. Inna yo ɓeya hettoto dollar. Ma ɓe wallina toon dollar, ma euro, ɓe addana ga goɗɗo, tawa si on ɗon yahi ka mbuɗɗin ari ɗon, wona mbuuɗi arɗi ɗi wallinaaɗi toon ɗi, na ɗi mo hettata ga. Wona anndi ɗe nokkeli buy. Nokkeli goo, so a yahi, a hendoto euro ji ɗin ɗi. 100 euro, o naɓi toon 100 euro, o déposi 100 euro, ɓe yoɓina mo taxe addugol ngol, an yaha hendoɗaa ɓe jonde 100 euro ɗi hin. Maa si ko dollar. Nokkel goo ɓe ara. Kono nokkel goo, ɓe na mene men alaa euro de. Sa a ƴettay farangine, a ƴettay farangine. Awa mi ƴettay, ɓe na ɗum ko hasaba kaari hawrata. Ɓe ƴetta ɗum ɓe jonde. Ɗo, ko ɗo o tana woni. C'est sensugol ngol. Ko ɓe wona junngo junngo. Jooni, mi maana ɓe sensi toon, kono kamɓe ɓe hendike toon e erooji ɗin, o ga hendaaki faranji ɗin. Waɗi taraahi, waɗi nasa hakkunde muɗum, ka sensugol ko ɓe wona junngo junngo. Ɗum ko tana moolanaɗo kono, wallahu musta'an. Ɓe lanndi kadi, kono ɓe waɗa e Orange Money. Ɓe waɗa ka waɗa Orange Money, wiyana ɗum nan ko numéro ko 100 000 euros, walla nan ko 100 000 euros. Donc, kanko jooni nde 100 000 on ɗon, kanko waɗa Orange Money. Yaha ko gollira nan on 100 000 haa tigi hewta ɗum. Ayi, kay, jooni ko 100 000 on no ko yahana. O golliri ko on 100 000, a jonnaani ko no waɗi, ko heɓi hoore ɗi ɗon aray. Ɗum ko riba kan. Ɓeɗo, ɓe lanndi ɗo, wano o rewa ka jogiiɗo Orange Money, transfert o. Inna naɓanan ɗon 100 000 francs, naɓanan ɗum e o numéro ɗo. O naɓa ɗi. Inna, a, donc jooni, mi alaa ko yoɓude jooni, ko kiikiiɗe mi anndirta mi yoɓa. Yaha noon ɗin ɗon on 100 000 francs, sooda ɗon goɗɗum yeeyita, o gasa, nde artoya kiikiiɗe tawa woni 110 000 francs. Ƴettoya ɗon 100 000 francs on jonnaama, oɗa 10 000 watta ka jiifa ma. Est-ce que no dagi? No dagi. Ko waɗi, jooni, wonaa sensugol wonɗo. A wii ñawlan. Maanaa konti a wii ñawlan ɗon 100 000 francs naɓanaami kaarijo haa kiikiiɗe. So a ñawnike 100 000 francs, ko 100 000 francs ɗo ɗa artirde. Ɗo artirde 110 000 francs. So jooni wonaa, ay, wonaa ɗi, on 100 000 francs mo jonnanoɗaa mo, wonaa jaati ɗin mbuuɗi ɗon tigi, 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 ɗin kaydiiji ɗon, tawa ko bee ko ɗin ɗon. Ko mo aadi o wiyata ko 100 000 francs no gerda o, woni ko 20 000 ji, woni ko 10 000 ji, woni ko 5 000 ji, woni ko 1000 francs ji. Maanaa ko mi faami kon ɗum ɗon hara ella alaa e mum, parce que a ñawli naɓanɗaa goɗɗo, jooni noon ko nde haalduɗaa e oya mo ñawluɗaa ɗon, transfert ɗon, nde haalduɗon a jonnita e mo, jonnuɗaa mo na ella. Ñawlagol mbuuɗi ndi waɗi kadi yoɓa ber ko ñawliɗaa ɗum, heddiiɗi ɗi wontanam no dagi. Ko ñawlagol mbuuɗi gollira ɗi haa e dumunne, ɗi ɓeydoo, ɗi rima. Artirana mo ñawlinoo on, embere ko ñawlinoo kon, si ɗen no dagi. Si tawi ko noon haaldirɗo, na ella. Si mi ñawle lan ɗo e 50 millions haa lewru maaya, min nayi hin 50 millions. Sa faala ƴettu naɓa ka maayo hay koya. Sa faala njulo, sa faala soodu ñaamete, sa faala soodu otowa. Ɗin ɗo woni jeyal ma. Si lewru maayi, délai o hewti koye addan 50 millions. Ɗum ɗo no serti e ko wiyetee ko mudaraba ma qirad. Qirad ma ɗum mudaraba. Ko e hin 50 millions gollitirɗi senden tono. Ɗo, si mi wii ɗum, ko be happen tono on, ko jelu heɓoyta e on tono, min kadi ko jelu mi heɓata. Wonaa mi fixe, mi inna jooni gollin o 50 millions ɗo, lewru be lewru, a jonna lan 500 000 ma 200 000. Ko yen wi jooni, tono on, si heɓoy ko honno sendirta hino muuluwal ngal? Min jom mbuɗɗi mi ƴettay 60%. An golloowo on, a ƴettay 40%. En faami ni. Jooni gollirɗi lebbi ɗiɗi, ndaaren. Gollira lebbi ɗiɗi, ndaaren. Ko 50 millions. No gasa heɓen 5 millions. A, Allah waɗi, marsi, en heɓi ɗo 5 millions. Ɗiɗo ko tono men on, 50 millions o hino ɗo kadi, ma kadi ɗiɗi ka nder marchandise ɗo. Jooni noon, on 5 millions, en walino muulal no sendirte. 60% e majji ko min jeyi. 40% ko an jeyi. Ɗum ɗo no dagi. Ɗum wiyetee mudaraba. Mo anndi noon mudaraba ɗon no serti e ñawlan haa saaba kaari, e mi yoɓitoyte ɓaawo ñalaande kaari. Ɗon so ko noon o ñawlori, ɗon a ƴantata mo hay fus. So yii juulirde goo, si salliijo on alaa ɗon, surtout juulde subaka nden, ɗum kaset ɗo waɗi, noddinaandu ngal, ɗum kaset ɗo waɗi, ko ɗum dinata ɗum. Woɓɓe inni wo e juulirde goo, si tawi salliijo on alaa ɗon, wonde wona ka subaka, ko kaseti noddinaandu, no kaseti noddinooɓe Makka ma Madina ma welɓe daande goo, anndaaɓe, ko ɗum ɓe watta noddina. Ko on ɗum diina kan, ko haani kon, ko yo neɗɗo noddi. Wonaa kaset. Ko ɗum Baas o lanndaama ɗum, o wi ko haani kon, na e noddine kaset. Hay si tawii no yona, anndina yimɓe ɓen wonde waktu on yoni. Kono ko ta'abbudu on, ko neɗɗo on tigi foti waɗde ta'abbudu on, o heɓa ɗin baraaji ɗon jantagol innde Allah. Ngal ɓural ɗon wota o acca goɗɗo, sina hara wawɗo alaa few. Ko sonnaaɓe tun. Jooni non, tawi ko ɗum ɓe waawi waɗde on kaset. Kono sina ɗum ko haani kon, na be salli, wawɗo noddinde o e noddinde. Juulirde goo kadi. Juulirde goo. Salliiɓe nayo noddinay si almaami naati jumaa ɗon ni. Salliiɓe nayo. Ko non ñaawoore ɗum. Ɓe salliiɓe nayo noddingol, ma tato, ko mi anndi ko min ko tato. Salliiɓe tato noddina, si almaami naati jooni ka ganguna. No anndire non Fuuta. Alaa lasli few, alaa dalil. Hay nokku. Hay nokku. E madhab Imam Malik on, kamɓe ko ɗon ɓe ƴetti, ɓe baasi, ɓe inni wo Nelaaɗo no marno salliiɓe tato. Jooni, Nelaaɗo marno salliiɓe tato. Est-ce que ɗum no tindinoo nde ɓe fof ɓe noddinano nde wootere? Bal ko tabiti kon, ko selli kon, tawata hay gooto yeddata. Ko wonde e juma, fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e fewndo Abubakar, e fewndo Umar, e feccere lontal Usmaan, ko noddinaandu wootere pat noddindu. Noddinaandu aranuru alaa. Ko tuma Nelaaɗo ƴawi ka hoore gangunal, no Anasi wiiri non e Jaabir, si Nelaaɗo yaltiti, o tooli ka gangunal, qaama al mu'adhdhinu fa adhdhana adhanan wahidan faqat. Ko ɗum ɗo anndanoo fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haa o faati. Abubakar lonti haa o faati ko ni. Omar lonti haa faati ko ni. Usmaan lonti feccere lontal makko ngal ko ni. O tawi noon yimɓe ɓen jooni saare nde yaaji, yimɓe watti neeɓugol ka marché. O inni salliijo yahu haa ka hakkunde marché, hara luttita ɗo e almaami naatugol dumunne. Noddinaa ɗon. Ɓe inna adhanu tanbih. O tawi ko ɗum. Sa juma on ɓatti, o yaha toon, "Allahu akbar, Allahu akbar." Jula, e fof, anndi jula, ko wi ko ka seytaane ji jultata fayda, ko ɗon jula, jula. Sina ɓe wonɓe nder ɗon. Awa ɓe, awa ɓe, a ɗuman ɗum, ay, ɗum, regilna, ɗaɓruɗa tun, ɗaɓruɗa, ɗuman ɗum. Jooni noon, ndun noddinaandu ndu artira ka juulirde. Mi Cheikh Albani, kanko mo yi'i wonde ɗum acce fewndo, o wi fii on ɗum. O wi jooni ko anndintinta yimɓe fii waktu ko jooni no ɗuuɗi, calendrierji no woodi, téléphoneji sona e ɗum ɗa, e ɗum ɗa, jooni ko anndinta yimɓe no woodi, microji no woodi. Kono noon, ɓay tun Usmaani waɗi ɗum, sahaabaaɓe wonɓe ɗon ɓe fof ɓe jaɓi, woni ijma. Idan khalas, heddoto ɗum ɗon. Kono noon ɗi noddinaanduuji ɗa tati, tatiiji ɗin. Ɗi wonaa ɗi dari hay nokku. Alaa wawɗo heɓde kadi koy. Few. Oɗon no en anndi ko lanndi ɗo ko honno qunutu juulirte, o kadi ka honno witri juulirte. Wo qunutu kadi ko honno waɗirte ka subaka e madhabuji ɗin nayi. Ɗi lanndo kon na yo ɗum wonde sina ɗum. Ko wonde on ti karmo ko ɗin yani, yani, yani. Kono Allah no waɗi porte sortie no woodi, mi anndaano ɗon. Miɗo anndi mi annda. Witri. Yani witri ko fuuja, ko fuɗɗi darnde wootere, darnde wootere pet no waɗe witri. Laaɗo waɗi darnde wootere pet. Ko maaki, "Salatu layli mathna mathna. Fa idha khashiya ahadukumul fajra falyarka rak'atan tutiru lahu ma qad salla." O wi julde jemma nden, ko ɗiɗi salmini, ɗiɗi salmini. So on tigi jokki ɗum haa o huli ta fajiri ni feeru, yo juul darnde wootere nden no mo witiri, hombana mo ko juulno, sella wootere. No sella darɗe tati, ko witiri. Ɗen darɗe tati, no waɗi façon ji ɗin no ɗe juulirte. Sa faala jokkindira ɗe tati no hara jooɗaaki sina ka sakkitinde. Waɗa darnde aranere nde immoɗa, watta ɗimmere nde immoɗa, watta tammere nde no jooɗoɗa tawi oɗa sanni. Laaɗo waɗi ɗum, wallahi. No sella waɗa ɗiɗi jooɗoɗa ɗon, tayyoɗa, hara salminaani, immoɗa adda ndeya kadi, on tuma tayyoɗa salmina. Ɗon waɗa tayyaaji ɗiɗi e nder ɗen darɗe tati. No sella waɗugol witri darɗe jowi. Safarɗe fof ko jokkinirɗe. Wootere haa jowi hara ko jottoɗa ka jowaɓere. No sella. No sella waɗa nayi tokkindiraaɗe, joɗɗa ka nayaɓere, tawiɗa hara salminaani, immoɗa adda jowaɓere nde. Ɗo witri no waawi waɗde ɗum ɗo fof, tan waɗi no witri, no dagi. Amma qunutu on, qunutu on ka witri, no dagi waɗgol qunutu ka witri, imma ado waɗgol ruku, ma ɓaawo a gayni, a ɓantike ka ruku. No sella, no salla sallama no waɗayno. Woɓɓe ini ɗum ɗo koye suumaye tun watte. Woɓɓe ini ɗum kadi ka 10 sakkitoro, watte ma ka 15 sakkitiiɗo. Kono no sella waɗgol qunutu ka witri e hitaande nden fow. Amma qunutu on ka subaka. Allah ko ɗum woni ko faani. Madhab Imam Malik on wi'i qunutu subaka no yiɗa. Madhab Imam Shafi'i wi'i qunutu ka subaka ko sunna. Ani kanko mo acci qunutu on ka subaka ka maɓɓe, a sujjay. Sujudu sahwi, sa yejjutu. Malikiyankoɓe ini si a yejjiti qunutu ka subaka, na ya sujju. Ko waɗi ko ɓural, ɓural sujjantaake. Ko selli kon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wanno qunutu ka subaka, o duumi e muɗum haa ka sakkitoɗo o acciti few. Kadi o watta qunutu, si na hara ko huunde yanti, huɗugol woɓɓe ma dowanagol woɓɓe. Ɗum kadi o waɗa e julɗe ɗen fof. Hadis Jabir, ka ko Anas. Hadis Jabir, ka o wi ɗo, "Ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajri hatta tawaffahu Allahu." Nelaaɗo o wi ɗo, Nelaaɗo seeraani no waɗa qunutu on ka subaka haa o faati. Hadis o na selluɗo, teddungal Malikiyankoɓe e Shafi'iyankoɓe. Hadis o na selluɗo few. Si en farlihi mo sellu, ko no hiɓɓidirten mo e ɗi to hadisaaji, haray qunutu faanda ɗon ko deƴƴitugol, si on ti gayni janngugol ngol, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam so gayni no janngugol, o gayni Fatiha, o gayni ko watte ɗon ko, ɗo e waɗu Allahu akbar, o deƴƴita ɗon taw seeɗa. Naawigol, o gaynugol tun, inna a'tayna al-kawthar, gaynugol tun, Allahu akbar. Na kanko o deƴƴitan taw seeɗa, si o yaha. Wiyete qunut, yani huwa sukun, awi sukut, awi al-khushu. Ɗum ɗo fof no wiyee qunut. Haray ko ɗum woni ko faanda ɗon ko. Bonnata julde. Kono noon ko ɓuri haanude kon, taw on tigi waɗu qunut ka subaka. Si tawi noon haaju jeni, problème ji yani, no waawi waɗede qunut. Julɗe ɗen fof, fana o aran sara futuro geeƴe subaka, aran sara sara mo waɗino qunut. Lewru timmudu, waktuuji ɗin fof, waɗa qunut o huɗa. Ri'i e Zakwan, e Usayya, ɓe warnooɓe sahaabaaɓe makko ɓen, wariri ɓe jam. Allahu musta'an. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Shukran.